Yeah, kana mo double teppe. Cheikh Simo e deyka. Min bima yareno woddo sabo renade buri safrade nandum. Somo isla e somo dojja. Ndeno den gilay nokkuje di kawraten taskiji ha e bitikaji. Ngam ene sali dental nyawone yayno rabirte inde mum ko coronavirus. Yo alla dandum man yurman jippinde man yakul bandinade wuro kanyum tampini man. Ayaya, hey ayaya, nana no yim far force wati natul fali force. Yo alla dandum man yurman jippinde man yakul bandinade wuro kanyum tampini man. Nama jom dole ko jeyro dole, ani jom dole yen. Ora fini hulbini yo jam jippo e tagoje yen. Yo jom am danda men, danda kala wondibe men. Musibaji beej nan tanne kalka men. Te halki men hoyni sukaɓe mawɓe anni yimɓe hewɓe kane doctereɓe nanñi tubakoɓe kala yimɓe takkiɓe men hoyni mino fewi mbaɗa fendenen koye men wondiɓe men galleji men cuuɗen juuɗe men cuuɗen jeese men so wona yawi rabde men na wat halkat ngam warat halkat ore funtat wiɓe ore sumtat ɗum ko musibaji beyoji ne yawi warde reno koye taw renare ɓuuri safrade nan ɗum fotinde jabɗa ɗum saabu ka haala ko gonga haadi seremɓe men julnude jamaji men haadi dendal men saabu ne yayra ɓirtata fofang woɗɗum no fewi saabu rabbini yawi halkude. Yo alla dandum man yurman jippinde man yakkude bandinade wuro kanyum tampini man. Ayaya, hey ayaya, nana nor yim far force watti natul fali force. Yo alla dandum man yurman jippinde man yakkude bandinade wuro kanyum tampini man. Dole ko jeyro dole, ani jom dole yen. Ora fini hulbini yo jam jippo e tagoje yen. عالم كامل خلا ما خلى اي حد هاي مرض الخطير يلتك تحامي راسك ودك مسجول سجل ايدينك رخصاص اللخوة فوتي لو جرجودي ما ورا فيني موسين فيك رتامبين هيو بكاي سا امي ما تشغل لي هاتو بانجي ما testa banduma harima halkude bandrama ora fini somo jomum taw tinani nandum anyaka salak mul fo yorento kay yo Allah aynu ren ayna ren wondibe men rena bandirabe kayim takkibe men ha wonbe tagal leydi ha yimbe badibe men ora fini woddinma hulbinma dognuma bande wona haydara ko rentade gilma halkade nandum o sali ko labal wade lawjen balli men lawjen juude men koyde men hay bidigaji men. Yo alla dandum man yurman jippinde man yakkude bandinade wuro kanyum tampini man. Ayaya, hey ayaya, nana nor yim far force watti natul fali force. Yo alla dandum man yurman jippinde man yakkude bandinade wuro kanyum tampini man. Jom dole ko jeyro dole, ani jom dole yen. Ora fini hulbini yo jam jippo e tagoje yen. Urban Art Improve Production.